weltare ɓiɓɓe fulɓe hande o diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusan yoni to daabiye to kobbillo to ciloña to ciloña to hoore foole to wuro moolo to hammadi hunare to ndendori to seeno paalelo to suncuubu maka to kanela ko on takusan juula ha e nder galɗe ceerno mammalɗi to dunga wuro to dunga eko taari ɗum kala ene jeeya e gaddidi kabaruji men to leydi Mauritanie catala bitegal FMI woni Front monétaire international ɓe cifodiri e laamu leydi Mauritanie eɓe ñamlo ɗum capanɗe jeetati e jeegom piccal jeenayyi million taw ko haalisa dollar to leydi Sénégal fedde taƴoɓe ɓe sagataɓe nayo teɓama e dow route national numéro 3 sara wuro witego Jambere to leydi Mali e nder prisonnier ji nayyi walla nder prisonnier ji joyyi dognoɓe taw ko sohnoɓe e nder camp en gendarmerie mabba makko hen ɗiɗo mbiyama teɓa to leydi Nigéria ko ƴiñodirala e oɗo saaha joni tawete yeeso dendagal bureau ji to carte uji électeur uji ƴettete saabu koy ko balɗe ɗiɗi heddi e ko ɗum udda to leydi Somalie Pentagone holliri tigui wonde jooɓima fittadu goto e mawɓe état islamique tawateɗo e nder Somalie biyetenoɗo Bilali Al Saoudia to leydi Bilali Soudani to leydi RD Congo M23 ko fedde jogitine woni rebelle o ɓe kolliri tigui wonde ɓe tetti e oɗo saaha joni wuuro witego Kitanga to central Afrique catala bitegal CPC ɓe jeetima janguji kewɗi baɗɗi kay jokkodirɗi guila nogas e 2 lewru janvier faade oɗo saaha joni mbaɗoji e nder jokli leydi he kala bisimilla moon ketki kotodirte joni piren tacciren ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo wone laaɓaɗo golle mum ceerno jibisi ko bawɗo golle cafrowo rafiji kewɗi ɗi jiida cirola ceerno jibisi ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrama dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe ceerno jibisi ene yawnan ɓen worɓe ustaraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno jibisi ne andina dendagal ɓen worɓe wonde o addi leɗɗe kesi pula leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirna dendagal to rafima wawi yarude to banggue goragu so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe joni jettuɗa hoorema hano hannirta ni ceerno jibisi ene safra kista fibroma dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade ceerno jibisi ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutoriɓe ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani fodde temedde rafini yaltayma ha laaɓa ceerno jibisi ko labɗo reedu bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma o woni ko inde ma inde nene ma dokkatamo haala ha mbiya yoni wonɓe leydi Mauritanie listihara waɗirte ko ujunere mbuɗu so tawi ko wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele taari leydi Sénégal kala ko temedde nayyi CFA ceerno jibisi ne jogui numéro Wave e numéro Orange Money ko on numéro jokkodirta sa jokkodire o numéro anildi hen haaliss ma waɗan listihara hano hannirta ni ceerno jibisi caggal no waɗi tour e nder leydi Sénégal e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott lamoro ko leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo leegal netteke sara jeere netteke kala jiɗɗo hebde ceerno jibisi numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp ceerno jibisi ne wiya kala nodduɗomo ronki hebdemo yo insiste tan ko hewrede kono wona salede ceerno jibisi ne gollodo e miñuma ene wiya ceerno Alassane Sy bawɗo golle ɗe numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo wone so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona taw ko wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheyɗineji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo bargal ceerno jibisi mbadden dando faade makko
musidɗo tedduɗo funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena on jaam woni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko en to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo ɓandu musoru koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum joguiɗo AVC cardiaque ɓandu jaaɗoru wuloru joguiɗo caɗele diabète eko fati hen kala sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ko ha kono ha ko wargani ala effet ala rewam a yarat aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala kala ko bonnantuma haydara goɗɗum e ɓanduma so wona ko moƴƴi tan ma sa yiiɗi yaade to site gorel tayya janggana hoorema ha ɓerdema ɓuura hoolade jahata koto page internet mbaɗa www.goreltiye.com ma yiyan toon hoore maɗa kala sa yiiɗi hebde tonggode gorel tayya beele mbawa hebde ɗuma wattu woɗɗo joni joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngaydo mbatta ko 77 128 23 46 walla so tawi koto leydi Sénégal Dakar marché Zingue jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi koto Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone mawnde nogas e jeeɗiɗi lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehli mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehli men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemgal pulaar ko leydi Mauritanie puɗɗorɗen jayde witende Sahara Média de waylori tigui wonde laamu leydi Mauritanie felliti kay wadde ko wiyete indemnisé dendagal gollotonoɓe e société NR taw ko riwanoɓe golle men ustanoɓe gila 2018 laamu ngu noon hollori maɓe ndendin kay kene qime ha temedde 5 million taw ko haalis goya elimore hinde nde wonande kay ɓen riwanoɓe e golle men ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinare ko fati équipement et transport ko kañuma sifodiri nden kañuma waɗi den sifande noon o sifti ɗum ko jagorgal kalfinare ko fati fonction publique taw ine wondi e tawtorede ɓen taw ko représentant ji gollotonoɓe e oɗon société biyetenoɗo NR ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mawiya Sidi Ahmed Taya ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie gonɗo e oɗo saaha kala to leydi Qatar o windi ɓatake makko noon faade ɓesgu e koreji biyetenoɗo Mohamedel Mokhtar Wulba goto e mawɓe taw koye ulama fedde ulama woni anduɓe taw kadi ko jangguinanoɗo diine jangguinanoɗo Qouranul Karima jankiɗo jaltuɗo aduna ko ɓoyani koye nder leydi Mauritanie o windi kanko Mawiya noon ɓatake faade jinnaɓe one koreji mum faade koreji mum ɓesgu mum kala e faade leydi Mauritanie donade on holliri tigui wonde leydi Mauritanie wasi jaggal manggal taw koye mawɓe tambinoɓe diine o e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen nokcot leydi Mauritanie tawe sunare guila alkamisa hankinogas jeegoma lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɗum noon ko caggal jaltugol aduna gonnoɗo cukko hoorejom
catala bitengal seni woni vice président de commission électorale nationale indépendante ko cukko horejo gonnoɗo cukko horejo catal kalfinare ko fati sungo général idi hem biyetenoɗo Ousmane Wula Bijela Ousmane Wula Bijel noon o hote jomi ko nder hôpital national cardiologique mo nakcota to antirno oɗo saha kala Ousmane Wula Bilali kañum Wula Bijela o wonno tigi ko cukko kanko wonno cukko horejo seni mbiɗen kila 2018 ha yetti 2022 ko cadre mawɗo janko cadre mawɗo taw kadi ko jaggal manggal e nder kaɗo landa wiyete ka APP ko professeur en français o janginanno ko français teskama noon haala makko ko neɗɗo bawɗo baru no fewi bawɗo hettade mo hewani segde kadi bawɗo hormade miijo kala neɗɗo e nder batum eɗen mbiya tan yo Allah yurmo yafoma harramo janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen hono mbiruɗen e gardidi kabaruji men FMI woni fo men terre international ko ɓe kolliri tigi wonde ɓe kolliri wonde ñande alarba ɓennuɗo o e nder communiqué mabɓe ɓe ciifodiri accord pamodiral e laamu leydi Mauritanie tawi ko ñamade tekkunde feewi catalagal noon e FMI ne ñamla leydi Mauritanie 86,9 millions woni capanɗe jeetati e jeegom piccal jeenayyi millions taw ko haalisa dollar nden ñamade noon hen no gasi go piccal jeeɗiɗi millions dollar ko ɗoret ko ɗon e ɗon ko heddi ko noon haalis keddiɗo noon eɓe dokka leydi Mauritanie e mbadi financement tawa koye nder ɗo e lebbi capanɗe nayyi e ɗiɗi habaruji men ɗemngal pulaar sen mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen dadiɓe gendarmerie ɓe brigade de recherche tawateɓe to falde Tambacounda ɓe jiiti ɓe pirti réseau tawa ko réseau dartornoɓe yeyde tebbuji taw ko tebbuji yeno yimɓe tawa jeeya ɗumen ko tebbuji baaɗi e tebbuji taw ko tebbuji baaɗi wondude e tebbuji boyuji ko sagata ko ɓe ɗiɗo noon hen goto ko nayejo ina inde makko soomi tigi woni nder ɗeɗo alkule ɗiɗi woni alkulal da e alkulal na complice makko o noon maw golotno o kañumne alkule mum ene soomi nder ɗeɗo inde mum ne soomi nder alkule ɗiɗi woni alkulal I e alkulal C ɓe jokkodiri ɓe nangue ɓe jokkodiri noon ɓe kewi noon ko darade kay ɓe mbara ɗiɗon kollona kullona ɓe mbawa tigi yeyde ɗum e nder ɓe gollotono ɗeɗon golle boɗɗe ɗon ko nder commune mo Kussanara e nder commune mo Kussanara ɓe nde ɓe nanga noon ɓe tawama eɓe jogui cawɗi ɗiɗi woni guri ɗiɗi hen nguru gotu ko nguru chakal woni boyi nguru keddigo ko nguru wandu taw ko wandu woɗeru ɓe tawama kadi ɓe jogui koye ɗiɗi taw ko koye baaɗi hen hoore wotere hesre pul sifti tigi ɓoyani ko hirsa ɓe tawama kadi ɓe jogui fetel mo calibre 12 wondude e kuure muɗum ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni e dow lawol ummade Touba faade Dara Jolof tawi koto banggue yaltirde Touba to banggue funnague e dow route nationale numéro 3 tolno wuuro witego Jambere ko sagataɓe nayo taƴawɓe woni tigui coupeur de route kañumen mbiyateɓa ko gendarmerie teeɓiɓe noon kamɓe nayo kala kamɓe kala nayi noon ɓe mbaɗama déféré guila araba ɓennuɗo to yesso parquet mo Diourbel ɓe tawama eɓe jogui jambe e jasiji e labbe e gueɗe baɗe noon woni des armes blanches ɗum ni ko tawa e juuɗe mabɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal jen ha to Mbouro to kaso mo Mbouro ko sagataɓe ɗiɗi woni prisonnier ji ɗiɗi sokonoɓe toon kañumen keeɓi fartange dogde jalti oɗon kaso kam noon ko hanki no gasi jeegoma e lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi tati no gonɗe ndu goto e ɓen dogɓe noon ko biyete ko jooɓinoɗo goto e dogɓe kaso noon ko jooɓinoɗo fittanu debbo goto taw ko franco sénégalaise biyetenoɗo Anna Marie Rosalina Ngoma ko Marie Rosalina Ngoma kanko yoɓino fittande mum dogɓe ɗiɗi ɓe noon hen goto ene wiye Mamadou Moustapha Diop mo yara duuɓi no gasi ɗiɗi ko ɓi jaydi yanke goto biteɗo Mansour Diop goɗɗo ene wiye El Hadji Sara duuɓi no gasi goo kañumne ko apprenti chauffeur kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe keeɓi fartanke dogde kaso o ko caggal nde ɓe naati nder keblorɗe mabɓe woni duusuji tawde nder sérilaji mabɓe ko toon ɓe mbawi kay ɗakkide guiriji haaɓe mbawi hebde fartanke dogde ɓe jalti oɗon kaso e oɗo saaha joni noon kaso mo Mbouro nden ka e kisal ɓeydama toon no fewi tekkinede kadi jiilo cattuko nana waɗe e mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Dakar Barthélémy Dias
suɓinoma hono ex capitaine de la gendarmerie biteɗoɗo Seydou Oumar Touré dimanoɗo e golle muma e alhaali tawa koye alhaali caktugol kabaruji e alhaali Adji Sarr hakkude mum e Ousmane Sonko kanko Barthélémy Dias noon o suɓinoma on biyetenoɗo Seydi Oumar o hoy ɗum nomin o nomi ɗum conseiller chargé à la sécurité laamu ngu noon welano ko hen holliri tigui wonde ko Barthélémy Dias fotani nomdemo e oɗon poste caggal guila nden noon guila noma e oɗon poste teskama tigui yoga e gollotoɓe e mairie de Dakar keɓani jobdele mumen taw ko préfet mo Dakar kañuma bloqué ɗiɗon jobdele hollirama noon kanko ex capitaine o hono Touré o addani ɗum noon saabima ha o addi ɓatake makko démission woni tigui hollirde tigui woppiti golle o joƴƴini ɗum tigui e yesso Barthélémy Dias maire mo Dakar o holliri noon o yiɗa wonde sababu kayi gollotoɓe gollade wasa yoɓede jobdele mumen taw kanko saabi ɗum ko saabi ɗum saabi noon komo démissionna kanko Barthélémy Dias noon holliri tigui wonde o jaɓani oɗon démission ha joni kamaruji men ɗemgal pulaar duttuɗen to Mbour ko accident ji ne jokki yoɓade pittaɗi yimɓe e nder leydi Sénégal to Mbour ko kar mo hinde Ndiaga Ndiaye kañum tigui naati e nder atelier menuisier métallique o tawi toon babiraɓe tato wonnoɓe yewtere mumen o yooɓi pittali ɗiɗo e mabɓe ɓen ɗiɗo mbasi pittali mumen hen goto ko ɗon e ɗon wasi fittade mum keddiɗo noon koye saaha nawetno hôpital ko ndiyana hawri ela jala babiraɗo tatapo o noon e oɗo saaha joni ene tampina feewin tawe hakkude wurɓe e mayɓe kanko babe so sellani o en ñaguinimo Allah nde Allah hokkamo cellal makko ha timma mayɓe ɓeɓe nde Allah jurmoto ɗumen yaafo harnaɓe aljanna kamɓe mayɓe julɓe kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar jeen ha to Prokhana to Prokhana noon Amadou Mam Diop kañum woni hoorejo suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal woni président de l'Assemblée nationale mo Sénégal o waɗi jillu makko to Prokhana omo yaadi noon e député ji kewɗi no fewi taw ko gollodiɓe makko e nder suudu sarɗiji to nayiɓe toon noon ko salminoyde e juurade khalifa général des mourides o holliri noon khalifa o wonde o ari koye dow inde almudo arde juurade ceerno mum ɗabɓude duwawu e salminde ɗabɓude duwawu o ñaguima khalifa o noon diwonto Macky Sall hoorejo leydi ndi nde wawata kadi duwanade ɓesgu leydi ndi kala diwonto leydi Sénégal kala no jaam duumiri e nder leydi he ha joni kabaruji men to leydi Sénégal to wuro witego kununa ene tawe e nder poulaye goto woni to guertoɗe nehete ko goski neɗɗo goto mo wondani wonki tawa toon inde poulaye o noon jeeyi ɗum ko biteɗo FPR ne yette kana goski tawa toon noon goski neɗɗo suwa tawa andite tawa losgoji noon nana jokki e hen ha joni habaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi sa joni to leydi Sénégal jena to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum warahmatullah barkatu Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabruji garanen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno hande de yerdete ɗo kafe ko haala Ousmane Sonko maire de Ziguinchor ko wanno meeting to e Kelmasar ko haalno e Siri Muntaka ceerno Mouride ina wayno ko haalno e konguɗi musɗi fewde e muɗum en mbawa riftude hen ɗum noon ina wayno Baye Fall ene Mouride ɓe hande ina jogui hande koko mari ha keɓa e noppi goto e mabɓe fof hande nana saɓɓito goto e mabɓe fof hande nana jogui hen fitina mawɗo ɗum woni ko haalete ɗo hande e nder Ziguinchor e ko taari Ziguinchor ina wayno accident musɗo waɗi to e natirde to e Kapsikiring ina wayno Jakarta e auto perɓodiri waɗi bilsuɗo goto to banggal Jakarta o kono noon ala mo wonno supporté hay goto ɗum waɗi ko 6h30 e wendogo he hande ɗo e natirde Kapsikiring so tawi en garti ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi grève o battini ɗo no fewi holko battini ɗo ko fewte batte jeygu ngu ina wayno marchandise o ɓeydima ɓeydade no fewi koko ɓeydi nde wonno addanno ko autoji ina wayno autoji mbaɗi grève nde noon muusi waɗi caɗele e dennangal liggotoɓe ɗo e dennangal joom dugguji en gila e liɗɗi ɗi ha yettanma pompitere yettanma soble ɗum ɗo fof ina wayno ɓeydima no fewi ɓe kolliti caɗele mabɓe e oɗo grève ko addaniɓe ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmed Issa Kébé gorko mbotto kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yallo kewallaji
allahumma amina. Ceerno mena ceerno Amadou Issaga Kebe len mbiya Ousmane Sonko tan yo andu ko ɓande reeni ngesa labbo habaruji men e ɗemngal Pulaar seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗena HCR ko cotala Nations Unies toppitingal ko fati réfugié ji woni dogo moltoyona ɓe koleri tigui ñon talata ɓennuɗo o on nogas e naya lewru janvier 2023 wonde kay wargoji e gueɗe janguji e menace uji terroriste ene ene jokki no fewi ene ɓeydi no fewi ɗum fakiti to rewo leydi Mali to ɗum saabima noon e oɗo saaha ɓen taw ko doga moltoyen ummotoɓe guuru men goppa galleji men doga moltoyo ene ɗuma ɓeydi no fewi e nder leydi he HCR ɗon ɓe taw kadi ko ummotoɓe nder ɗiɗon nokkuji to rewo leydi toon doga moltoyo to wuuro witego gawo HCR noon waɗi erago muɗum waɗi erage mum faade dendagal communauté international kala ene paaboto ɓeɗo dogɓe galleji men goppi jeeyi mumen e guuru men kala mbawi moltoyade oɗo saaha joni to gawo ɓe kolliri noon doga moltoy en woni réfugié ji taw ko tawa jeeyaɓe to leydi Burkina Faso e denda e yoga kadi e malinaɓe moltoynoɓe e nder base mawɗo taw ko kan réfugié mo en tili tawateɗo e nder leydi Mali ɓen kala e oɗo saaha joni hewɓe mabɓe dogui on ka bone janguji e seɓɓitiɓe paati to gawo fodde ujunnaje 300 doga moltoyo ummima e nder oɗon ka e oɗo saaha joni mi darti koye men moltoyima to gawo ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha to sira koroni noon ina tawe e nder commune mo Daba en tawi nder commune mo Daba e nder cercle mo kati alkamisa hanki nogas e jeegoma lewru janvier hitande ujunnaje 2022 ko cérémonie ko fati e dokkitgol kileje kala suuji jeegoma kesi pulo garɗuɗe jadire jamalu mahaɗi toon tawa mahi ɗum ko fondation BOA Mali fondation woni ONG BOA Mali kañum mahi ɗin kala suuji jeegoma rokki yimɓe ngoɗon wuuro cérémonie o noon waɗi ko yesso teddugal PCA woni président du conseil d'administration catal ngal fondation e yesso hoorejo fondation e yesso autorité ji communal e ardiɓe aadaji ardiɓe diine e yesso kadi halfinaɓe jangde e tawtorede e yesso DCA cap mo kati e tawtorede paraji woni jibara d'élève woni jinnaɓe ɓena sukaɓe kamɓe kala noon ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi maire commune o noon si ƴetti tigui konngol dow inde commune o kala o holliri weltare makko o salmini o duunima dendagal ɓeɗon jeeyiɓe kay tambiɓe ngallo tambiɓe kaya oɗo ONG biyeteɗo BOA mo Mali siftinde on noon BOA mo Mali wona ngol lawol tan fuɗɗi kay ɗoftude leydi Mali saabu e saaha covid 19 ɓe jaltinino enveloppe ne waɗi 50 million taw ko franc CFA ballal mabɓe faade e leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni e nder camp 1 mo gendarmerie mo Bamako prisonnier ji joyi keɓino fartange fortude laaji nadde soyde kay caggal de cogo noon kewi fartange dogde e nder ɓen noon hollirama tigui taw kadi ko sohanoɓe to bureau ji GIGE hen ɗiɗo noon e nder ɓen joynoɓe hen ɗiɗo taw kamɓe fof koɓe militaire uji e nder ɓen dognoɓe hen ɗiɗo mbiyama teeba e oɗo saaha joni gartirama hen goto ne wiye MDL base Koyta soldat premier classe goɗɗo ne wiye Moussa Dugnon caporal goɗɗo ne wiye Moussa Sanogo kañumne caporal e nder joyo mbinen dognoɓe hen ɗiɗo jiitama mbiyama teeba e oɗo saaha joni gartirama e dadiɓe taw kadi teeɓiɓe ko dadiɓe taw teɓe to senu ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Nigéria élection ngaji leydi Nigéria ɓoyata tigui fuɗɗo électeur uji ɗi noon e oɗo saaha kala électeur uji ɗi nana daari kay gam yidde hebde carte uji mumen carte des électeurs noon dokkirgol mum uddata ko ñande nogas e jeenayyi lewru gonɗe nde woni ɗo e balɗe ɗiɗi ko ɗum saabi ñalawma hande o kala nokku kay bureau to carte uji électeur aji hokkirte to rokkirte kay to ƴettete kala ɗum bureau so tawi ari sa weddima ñorgoɓe mata leydi Allah e keɓala yimɓe woni kala ne yiɗi hebde carte mum électeur beele so sumgoji ɗi jettima ene wawa wadde sumgoji suɓade mbir mum hano hannirti sumgoji ɗi noon tijja ko ñande nogas joyiya lewru février daratondu koto leydi Somalie paɗena Pentecôte mo dowlaji tentuɗe Amérique ɓe kolliri tigui wonde ɓe jooɓima fittandu goto e mawɓe catal seɓɓitingal witege état islamique taw ko biyeteɗo
biyetenoɗo Bilali Ala Soudani e yimɓe muɗum sappo woɗɓe ɓe mbara noon ko nder leydi Somali ko jobayda noon horeji dolaji denduɗe Amérique kañum tigui rokki ordre nde opération wawade hano hannirta ni koto république démocratique du Congo paadena wuuro witengo Kiccanga ko wuuro tawtengo to funnague RD Congo gila alkamisa hankino gasi jeegoma wuuro ngo iwi ha laaɓi e juuɗe laamu ngo arti e juuɗe rebelle en seɓɓitiɓe joguitiɓe rebelle en ɓe hinde MA 23 ko wuuro faydunogo no feewi saabu kango wuuro ngo ko kango woni accès jokkodiral hakkude Goma e Nord Kivu e ngo tawe noon temedere kilométre banggue hirnague wuuro Goma koto Centrafrique paadena CPC ko coalition des patriotes pour le changement ko catal seɓɓitiɓe joguitiɓe wiite noon kangal catal ngal noon ɓe kolliri tigui kamɓe catal ngal ɓe jeytima dendagal janguji jokkodirɗe kay wadde guilano gasi go lewru janvier ni gonɗen ɗum jokkodirɗe wadde kay e nder leydi he nder jokki leydi he kala to banggue kerol hakkude leydi mabɓe e Cameroun ha to banggue kerol hakkude Centrafrique e Burkina Faso kala janguji mbaɗin toon janguji limtindi catal ngal noon tawa kadi ko koninkoɓe ɓe keewi toɓɓude ɓe jeytima wonde ko kamɓe mbaɗi ɗiɗon janguji kala kadi koɓe jokkoɓe janguji mabɓe hano hannirtini musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji mon ɗemgal pulaar e haalirde he ko musidɗo mon sehli mon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Isaka Keɓe ene nanggani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko min sehli mon Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo